Gimol ngol mi fuɗɗiri yimugo, kangol woni gimol am ngol Duniya yiɗu giɗo maaɗa. Duniya wawanta ko Allah wawani duniya, ko ɗume waɗa sala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hande on ngondi be General Sanda Boro, gimowo Fulɓe Afrika. Wallahi, ko mi fuɗɗi gimol, mi fuɗɗi gimol e hande gimol mi mari duuɓi 10. 2014 mi fuɗɗi gimol. E hande duuɓi 10 mi mari e gimol e ɗemngal Fulfulde. Ko fooɗi hakkilo am nastini am gimol, e min ko mi ummi mi raara yimooɓe diga Hausa en, Sudaniye en, gimi India, e gimi Arab en, e gimi haaɓe, mi yi'a gimi Fulfulde ngala sembe. E kanjum nastini am gimol, mi wi to min bo mi fonda mi yi'a ko emi wallito bandiraaɓe am Fulɓe, e mi latto min ma Fulɓe mballito yam, mi yotto level ɗum mi wolwanta Pulaaku nana. Alhamdulillahi bo hande Pulaaku notike am nder duniyaaru, e iɓe nodda yam lesɗe feere feere. Mi yahi lesɗe waɗan 17 e daraja gimol, daraja Pulaaku. E bo to mi yahi fu, alhamdulillahi, ɓe teddini yam, iɓe njaɓɓoro yam juuɗe ɗiɗi. Gimol ngol mi fuɗɗiri yimugo, kangol woni gimol am ngol Duniya yiɗu giɗo maaɗa. Ami wolwana rewɓe, ami wolwana worɓe, duniya yiɗu giɗo ma. O mo numɗa giɗo ma, kanko woni ganyo maaɗa. O mo numɗa ganyo maaɗa, kanko woni giɗo maaɗa. Ami wolwana worɓe, ami wolwana rewɓe, duniya yiɗu giɗo ma. Ami wolwana worɓe, ami wolwana rewɓe, duniya yiɗu giɗo ma. Duniya wawanta ko Allah wawani duniya, ko ɗume waɗa sala. Ami wolwana worɓe, ami wolwana rewɓe, duniya yiɗu giɗo ma. Sanda Boro General gimowo be Fulfulde, assalamu alaikum. Ami wolwana worɓe, ami wolwana rewɓe, duniya yiɗu giɗo ma. Allah windani en sendi ko moye e geɗal mum, wala mo nyamata je goto. Ami wolwana worɓe, ami wolwana rewɓe, duniya yiɗu giɗo ma. Ta tawi goɗɗo ɓuri ma ko ɗume o ɓuri ma, duniya ta nganyana mo. Ami wolwana worɓe, ami wolwana rewɓe, duniya yiɗu giɗo ma. Nden ko ngaɗɗa fu e duniya ta numa waɗi ngam goɗɗo, hoore maɗa ngaɗanda. Ami wolwana worɓe, ami wolwana rewɓe, duniya yiɗu giɗo ma. Allah tagi en nden worɓe ko moye be ko wanyi. Ko moye be ko yiɗi. Allah tagi on on rewɓe ko moye be ko wanyi. Ko moye be ko yiɗi. Haa mi jooɗo mi numa rewɓe inde ɓe kawri. Ko moye be ko yiɗi. Haa mi jooɗo mi numa worɓe inde ɓe kawri. Ko moye be ko yiɗi. Yidde na ɗum doole, ngayngu na ɗum doole, ko waɗay ko waɗata. Ami wolwana worɓe, ami wolwana rewɓe, duniya yiɗu giɗo ma. Gorko ta wanyu gorko, ko a andi ko sali, ko heddi yeeso a anda. Debbo ta wanyu debbo, ko a andi ko sali, ko heddi yeeso a anda. Ami wolwana worɓe, ami wolwana rewɓe, duniya yiɗu giɗo ma. Duniyaaru ndu ngiɗa, ndu hawtata e ndu wanyuma, ndu hawtata e ndu yiɗuma. Goɗɗo feere wanyuma, goɗɗo feere yiɗuma. Duniya yiɗu giɗo ma. Ami wolwana worɓe, ami wolwana rewɓe. Gimol am ngol Message ngol mi fuɗɗiri gimi e ɗemngal Fulfulde. Mo waawi wi'a ma bono ngol gimol kangol ɓuri wurtinuki mo nder lesɗe feere feere har anndi. Inchallahu, ɓaawo maagol, sey gimol ngol mi wolwani sukaaɓe njannga, njanngina. Janngirde nafan yeeso, e bo mi wolwi nder gimol. Assalamu alaikum, mi silmino dow moɗon be gimol Fulfulde. Sanda Boro Général Lali jaɓɓama, hande bo ko a wiyata, wolwu duniya faama. Wolde am dow meɗen, hande mi waddi gimol darugol yebaare. Hidde ko mi yima ngol, sey mi jooɗa leddi, mi tora baaba en ɓikkoy. To mi walwi ka naawi on, useni on yaafam. Sanda wolwunani duniya ko ɗume salan. Duniya, mi yetti Allah mawɗo, kokkuɗo yam bawɗe be fasaha e gimi am. Haa mi latti gimowo, sey mi jooɗa mi raara ko woni haa dow meɗen, mi wolwa duniya faama. Baaba e daada nani yeebiiɓe ɓikkoy mum. Tan yeeba ɓikkoy men. Yeebaare jamboto en. Baaba e daada nane yeebiiɓe ɓikkoy mon. Ta en yeeba ɓikkoy men. Yeebaare jamboto en. Baaba e daada nane yeebiiɓe ɓikkoy mon. Ta en yeeba ɓikkoy men. Yeebaare jamboto en. Aye duniya, hande e jango, duniya ɗo sanja. Ɗume fuu salan. Ndikka aynen ɓikkoy, to ɓingel mawni, yeeso baaba e daada, o mawni day hakkilo. Baaba e daada nane yeebiiɓe ɓikkoy mum. Ta en yeeba ɓikkoy men. Yeebaare jamboto en. Nde mi jooɗi mi raari ɓilla ngonka e meɗen. Aye jurundu. Ɓiɓɓe feere ngansa, woɓɓe janngirde wala. Ɓe njanngayi Arabiya, ɓe njanngayi Ajamiya. Yeebaare baaba. Baaba e daada nane yeebiiɓe ɓikkoy mum. Ta en yeeba ɓikkoy men. Yeebaare jamboto en. Derɗiraaɓe faame nanooɓe gimi Sanda. To useni baabiraaɓe ɓikkoy, ta ɓikkoy men ɓura en sembe jogaago. Ko a woodi njawdi, ko a walaa njawdi. Na njawdi jogoto ɓingel, elto jogoto ɓingel. Lallai. Eltu ɓikkoy maaɗa diga ɓe famarɓe. Non. Baabiraaɓe ɓikkoy, useni on faamana yam. Yeebaare nafata en, aynen ɓikkoy men. Baaba e daada nane yeebiiɓe ɓikkoy mum. Ta en yeeba ɓikkoy men. Yeebaare jamboto en. Baaba e daada nane yeebiiɓe ɓikkoy mum. Ta en yeeba ɓikkoy men. Yeebaare jamboto en. Baaba e daada nane yeebiiɓe ɓikkoy mum. Ta en yeeba ɓikkoy men. Yeebaare jamboto en. Mi numti nyandere feere mi fotti be ɓingel. Ɓingel gorko pamaro o nasti dandi. Mi ƴami mo baaba e foofa, o wi'i yam baaba e foofa. Sey mi jooɗi mi numi mi tawi ɗum yeebaare. Baaba e daada nane yeebiiɓe ɓikkoy mum. Ta en yeeba ɓikkoy men. Yeebaare jamboto en. Mi fotti ɓingel debbo, mi ƴami mo to o yahata. Sey o wi'i yam mi moye, mi ƴamata mo to o yahata. Daada maako ma acci mo, o waɗa no o yiɗi fuu. Min bo ko mi yotti, sey mi baari mi saali. Baaba e daada nane yeebiiɓe ɓikkoy mum. Ta en yeeba ɓikkoy men. Yeebaare jamboto en. Woodi ko ɗon nawa, mi fotayi mi munya, mi tawi ndikka mi wolwa. Ɓiɓɓe meɗen rewɓe, koota nder gure njooɗo. Baaba be daada e ɗon, nden bo ɓe ɗon ndaara. mi tawi ɗum yeebaare. Baaba e daada nane, yeebiiɓe ɓikkoy mon. Kayn yeeba ɓikkoy men. Yeebaare jamboto en. Baaba e daada nane, yeebiiɓe ɓikkoy mon. Ta en yeeba ɓikkoy men. Yeebaare kam nafata. Baaba e daada nane, yeebiiɓe ɓikkoy mon. Kayn yeeba ɓikkoy men. Yeebaare jamboto en. Number 3 bo ɗum wolwani sukaaɓe ayna saaro en. Ko moye ayna saaro muɗum, ngam saaro soodataake e luumo. Nyande mawnuɗa tawɗa saaro maɗa, jogoɗa mo ngam diga e duniya saaro jogete. Derɗiraaɓe, haa mi wolwa on faama haala am. Useni. Ndaa gimol am ngol haala saaro en. Santa abi a wori wolde, waro wolwu wolde ma. Useni. Ndaa gimol ma ngol haala saaro en. Min kam nde mi wasi haa nder duniya mi raari, woodi ko Allah holli yam ɗum mi fotay mi yejjita. Derɗiraaɓe, haa mi wi'a on ɗume Allah holli yam. Nde mi raari himɓe feere ɓe ɗon ngeebi saaro en. Min kam huunde may mi ɗon numa nde haa nder ɓernde am. Mi fotaay mi munya, doole mi wolwa haala may. Faami himɓe feere ɗon wujina saaro maɓɓe. Useni. En hule Allah e ayna saaro men. Hande nane ko yurmi yam waɗi yam haa mi ɗon woya. Nde mi raari jonde duniya yeebiiɓe saaro en. Sey mi siftori duniya kamɓe ngaddi en. Min haala may ka yurmi yam haa mi ɗon woya. Faami himɓe feere ɗon wujina saaro maɓɓe. Useni. En hule Allah e ayna saaro men. Nyande a sendiri be saaro, a sendiri giɗo. No a watta fuu waɗu habdu a ayna saaro ma. Hidde ko waade sende be saaro en ma'a. Aljanna maɗa ɗon nder juuɗe saaro ma. Ngam to a ayni saaro ma haa duniya a jammini. Faamu derɗam, Allah resante mbondi ma. Faami himɓe feere ɗon wujina saaro maɓɓe. Useni. En hule Allah e ayna saaro men. Himɓe feere ngoodi jawdi, ɓe ɗo yeebi saaro en. Ko woodi ko wala, habdu a ayna saaro ma. Ta tokku haala jawdi, ɗum huunde duniya. Aynu saaro en ma, ba a ayni hoore ma. Faami himɓe feere ɗon wujina saaro maɓɓe. Useni. En hule Allah e ayna saaro men. Derɗiraaɓe, nane faame haala ko mi wi'i. Diga rewɓe haa e worɓe, en ayna saaro men. Nyande a sendiri be saaro, a sendiri e giɗo. Ngam a woodi jawdi, ta yeeba saaro ma. Ko a wala jawdi, ta yeeba saaro en. Aynu saaro en ma, ba a ayni hoore ma. Faami himɓe feere ɗon wujina saaro maɓɓe. Useni. En hule Allah e ayna saaro men. Nyandere feere mi ummi mi ɗo dilla yaadu am dow laawol. Mi fotti ndottiijo feere ɗon suni. Mi ƴami mo, "Baaba, to a yahata?" Sey o wi'i yam, ɓikkoy maako dillidi nasti duniya ngudini mo. Min haala may ka yurmi yam haa mi ɗon woya. Faami himɓe feere ɗon wujina saaro maɓɓe. Useni. En hule Allah e ayna saaro men. Ɓikkoy feere saati hoore, mi fotay mi tindina. To baaba maɓɓe wolwi, sey ɓe ɓerna. Ɓikkoy rewɓe, mi ɗon wolwa on faama wolde am. Ta njaɓe dillugo nasta duniya, useni ta heɓaay teegal. A jooɗa saare mon, nuɗɗin Allah, o gooto a hisa aybe duniya. Himɓe feere ɗon wurtina saaru maɓɓe. Useni. En hule Allah e ayna saaru men. Faame worɓe be rewɓe, ta en ngejjita njagguuji ɗi saaro en men njaggi haa en mawni en kewti dabare hoore men. Ta duya sumla en ko ɗume fuu no saaloto. Diga mawɓe be famarɓe en